Ka ko farilla ma, ne waɗi ma hota wondane gantuji mum. Est-ce que Allah? Pulaar ne wiya giyal jibinaa koye ceeɓeendi, wallahi giyal jibinaa koye ceeɓeendi. Kele ka. Kele ka man mbattuɗa kadi haalde hoore ma. Koni ngannduɗum de kam teeru kono heewi ngeɗon cokor cokor. Wat haalde hoore mum yo kele ka mawna. Ɗum moƴƴaani. Addat ko stress. Wat haalde hoore ma moƴƴaani. Ina adda stress. Jooni ɓayde miɗen ɗo. Kala cohluɗa yewtude noddam jewtiden. Mbasa addande hoore ma be stress. Haalde hoore moƴƴaani ina adda fof. Mboɗo yiɗi neɗɗo nooto e nootaango ɗo nodda. Aan miin. Hol miin, hol aan? Saka aɗa ara e gallam, aɗa lorimi, aɗa leptimi, basal ma ngal haa no ɗum ɗo ma nattina e nder ma, cokka ɗum e nder ma. Miin a lori kam, a lepti kam. Miin e ɓesngam. So a yii hannde mi arii mi tawi ɗo. Ɗum addi mi ɗo. Kele ka, hunduko, yo wowa astahfir, hay so wonaa koorko saka e lewru koorko. Subhanallah. A'uzu billah minal shaitan rajim. Yo maɓɓo e ma. Mbeɗa jebbili. Kele ka. Ay aan. Koye funto yimɓe he jeyɗa. Aɗa jiiɗom fof, nanngu ma aan ka dewɗo Allah jokkoowo enɗam kele ka. Kono kele ka, wallahi mbatta ko moƴƴaani. Kele ka miini ma, ko enndu wooturu, duhol gootol. So mi sukñii, kala jiiɗom dogete. So tawii ko miskin, ko miskin ma. So mi wonii baasɗo, ko mi baasɗo ma. So mi wonii jelotooɗo, ko mi jelotooɗo ma. Sabu kala mbiɗo tigge witat kele ka, enen ndenndi enndu wooturu e duhol gootol. Kele ka gila ngarmi ɗo haa jooni. Wonaa e fijinii kam, wonaa e jalanii kam, aɗa haɓɓi yeeso ma tan haa tiiɗi kele ka. Kele ka aduna wonaa ni. Ngannda, wallahi daƴƴo hokkaani hoore mum. Te kadi, baasɗo, wallahi wasnaani hoore mum. So noon neɗɗo rokkanno hoore mum, hay gooto wasata. Miin, Nouakchott ina heewi hoɗɓe heen. Kono en ngarmi nde, ko tiindaaki hay nokku galle Ko hon ma yetto ɓeen? Baasal ma ngal ngal mawniɗɗa, nguurduɗa ngal, a waawaa ittude baasal ma ɗo weɗa ɓagga yam. Aɗa on jinmi anndinde ma. Woɗɗo mi cela kam sel wencet. Ceŋtoɗaa mi ceŋoɗaa e leydi. Aan so jinne suri ɓiyum, surɓi e tiggel. Aan ko han ma oppude mi ceŋtoɗaa mi ngoppa, aan ko addu ma ɗo. Mere funtima. Rowan ni mbaɗɗa. Tunkel ƴeeke, mbiɗa so wonaa rokku ma suukar koorko, pawɗa e daande mum ko chaîne or e jasner. Hon meeɗi yiɗde chaîne or e jasner. Haa dewgal mum yiƴƴi heen, haa seera, mbiɗa bani gorko resi ɗum, te woto yejjit. Tunkel, kañum jogii, kañum ñamminata yarnata. Aan ka Ittu hakkille ma, aan ka majjuɗo majjinoo kele ka. Sa jaasaani, mi ummuta Fuuta mi ara e ma kele ka. Gila ngarmi haa jooni complet gooto. Complet gooto kele ka, aɗa luɓde mi forok walla coodana kam hay so feccere piis walla ɗum ñoot kele ka. Kele ka. Mo fawma basal ma ngal. Wonaa miin fawma. Ka naafigi XR mi anndaa, ka naafigi Pro Max mi anndaa, ka naafigi hol ɗum. Aɗa anndi taw addu ma ɗo ko haartaade, addu ma ɗo ko safraade, yiilaade cawle ɗiɗi guppi aɗa sinda. Wonaa ɗo e gallam he. Mi yiɗaama, mi yiɗaama, mi yiɗanaama hay dara. Jinmi ko ndokka kam jam. Aɗa haɗi mi foofde, aɗa heedi mi e henorgo. Fef! Wallahi mere funtim kele. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraaji. Korka ko farilla ma, ne waɗi ma hota wondane gantuji mo. Naflu ganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyda baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum.